بالإسراء كل المصمد كما أصاد كل بالمقام محمد فأم الوراء ضرا فآذم بأحمد جرائرنا تمحى بجاه محمد إذا خفر المقبول فآذى المؤوج eɗo balɗe fof eɗen e keɓugal eɗen e ballodiral eɗen e darde taw keɓugal men ko wallodirde e musidɓe men ɓiɓɓe yummiraɓe men mawniraɓe men womin baynihim ene hoore mabɓe musidɗo men ceerno Oumar Doro Kume alhamdoulillahi rabbil alamina kanko e musidɓe makko e liggodiɓe makko e yiɓɓe makko e bandiraɓe makko liggogal ɓe jogui biyetegal Windere TV yinno ruttude mo teddungal waɗande mo ñalawma l'islam ɓe gartira teddungal ngal ɗo e wuuro jibinande makko kankone o renda e bandiko en o addi ɗum ɗo o holli en enen miñiraɓe makko sagataɓe less makko gam enen foof nden daroɗen ballodiren e makko o addi ɗum noon o waɗi ɗum e juuɗe mawɓe meɗen ɓe mawɓe ɓe ganduɗa ko hohoɓe diine hufɓe wuuro wiyetego Hamadi Hunare ngo dendagal almami gonɗo ɗo joguiɗo juma e joguiɗo jama e ceerno joguiɗo duɗal fof teddungal ngal ene rendina ene waɗa e junggo muɗum kañumne kadi waɗi hen yamirore mum ɓeydi hen duwawu mum joni noon alhamdoulillahi ñalawma o heedi yonti waktu o kadi ari yettima taw yewtere nde taw ene waɗa e junggo mo ganduɗa ko banniraɗo debbo tedduɗo kadi ko ɓi lasli kadi ko gando o wiyete ko sokhna Adama Sow o immori en koto Nouakchott galle bammakko ko to e Podor hay sino nene makko noon jeeya koto wiyete Tekane e leydi Mauritanie ko sagata debbo mo ganduɗa ko goto e sahabaɓe nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam saabu o dari ko darde yawtinde nelal ngal annabi sallallahu alayhi wa sallam adduno annabi wino jettinane kam hay sinno ko konngol gotol ballaguni walaw bi ayatin kankone o dari e darde yettinande annabi ngol ɗon konngol ɗum woni sababu garagal makko ɗo hande enen fof noon eɗen bismimo eɗen mbimo bisimilla makko ardemo e wuuro makko e bandiko en e yiɓɓe makko e ɓiɓɓe yummiraɓe makko bisimilla makko kala ɗo o foti bismede hayso fodde men wawa anniyaji men kam enen bismimo fodde nde o foti bismede so tawi o yiiɗo ko welimo yo andu eɗen ganniyino so yiiɗo ko weñi ko welanimo yo andu ko kattanɗe men kaaɗi ɗon e alhamdoulillahi rabbil alamina noon ene wayno dendagal wuuro Hunare foof ene ari ɗo hande almameɓe jumaji ene ɗo almameɓe jamaji ene ɗo sernaɓe joom duɗe en ene ɗo terɗe jowitiɗe e laamu kadi ene ɗo ɗum noon alhamdoulillahi rabbil alamina saaha o heedi joni heddi ko eɗen guitta konngol ngol eɗen mbaɗa ɗum e junggo makko caggal nde bismiɗen mo ha bisimilla o gasi e on saaha o ƴettana en konngol ngal wawde yettinande en fodde ko Allah hokkunomo o ɓulni e miijo makko hay sinno ko konngol gotol sababu nde ene jeeya e ko toɓɓere men nde eɗen kaala eɗen gandi ñalawma hande gonɗen koye akhiru zaman wattande aduna wonko annabi sallallahu alayhi wa sallam haalno hen wonko o tinduno hen kamɓe ɓe Allah rokki oɗon famamuya e wawde famminde ma o eto famminde en hen fodde ko o faami ma o foto andinde en hen fodde ko o hattani kettoɗen dañen hen famamuya enen worɓe enen dendagal kadi rewɓe hada assalamu aleykum wa rahmatullah الحمد لله الذي أهدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي أحيانا بعدما ماتنا أحيانا وإليه النشور الحمد لله الذي عافاني في جسدي
الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكري. والصلاة والسلام على من قال بلغت رسالة ورديت الأمانة ونصحت الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتى اليقين. إخواني في الله، أحبائي في رسول الله، أيها المشاهدين ومشاهدة الكرام، أحييكم كل واحد منكم تحية الإسلام. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. caggal no jettiɗen Allah ina juulen nelaɗo mak sallllahu alayhi wa sallam. ina jetti kadi e dendagal ummatel nabi sallllahu alayhi wa sallam arde kadi tawtede tigi ha joni ko holɗum tigi neɗɗo tagira. nde wonno eɗen gandi neɗɗo o tagira tan harde haad o aran tan e ɗum ɗon e nder oɗo aduna. adunde ndo Allah subhanahu wa taala tagim woni mission farla e makko, gorko o e debbo o, ko rewde Allah. Allah wi ma halaktu jinni wal insu illa liyabuduni. gande koye mi tagarani yimɓe e jinneji so wona dewal Allah. mi sohlani maɓe ñamde, mi sohlani maɓe yarde, mi sohlani maɓe koltu. min Allah subhanahu wa taala ko min tottat ɗum ɗon foof. hande noon premier bab men eɗen fawe e fate e jangde debbo ndo wonno wona gorko tan jogui droit jangude, ndo wonno ele ilmu faridatu ala kulli muslim wal muslimat. ɗaɓɓude gandal ina waɗɗi e dendagal julɗo kala, debbo o e gorko o. eɗen kokkoɗo yeru seeɗa e nder khulasatu zahab ndo Allah subhanahu wa taala nelat nder Jibril alayhi salatu wassalam to guiɗe makko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam to hijratul hira. e on ñalama hawruno ke ñalama korko ɗon qur'ani jippino e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ndo Jibril yeeto nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam iqra. nelaɗo sallllahu alih w sallam wi ana lestu bi qari'in, min holɗum ko janggami min anda ko janggam koko woni. Jibril kadi wi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam iqra, o wi ana lestu bi qari'in, ko janggam min anda ko janggam ko woni. Jibril itti nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wimo iqra bismi rabbika, janggu inde joom. ɗum ɗon wonno awwalu sura jippinoɗe e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam to hijratul hira. qur'an o jippiri hen ko tartile, jippiri hen ko tajwid. he on saaha kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ndo Jibril ɓittimi nde eɗen gandi sembe malayka e katanɗe muɗum ndo pari nde e junggo Jibril alayhi salatu wassalam o yawni o fayi ganda e debbo mo ganda daɗako o woni yummen Khadijatu bintul Khuwaydin. o are yummo Khadija o wiya Khadija zemmilini zemmilini sabbirini sabbirini. yummen Khadija noon ko debbo ƴoƴƴo joɗɗo pinɗo famɗo. o wiya rasulullahi mada dahaka fa inna cheytanu laysa li qalbaka makan. an kam nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam holɗum ko gonduɗa an cheyɗan alay ma gueɗal. Khadija noon o jogui pecce ɗiɗi. o wi ɗum ɗo de wona gollal cheyɗan, ɗum ɗo ko gollal malayka, kono noon ko nimbaɗen hama anda. holno Khadija waɗi? kanko yumen Khadija فرفع جلاب رأسها وإتمسور هوري مك حتى يكون كل شيء واجها هبول الأرض. ndo itinde musoro hoore makko o yecciti to nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi hel ra'ayta chey allati kunta tara. an kam nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam beele ko jiyanɗan ko ha joni aɗa yi ɗum. nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi ala. so watti musore hoore nde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi Khadija suddam cuuɗa kam. o waɗi noon ha timmi cili tati o andi ɗo kam wona gollal cheyɗan, o ɗo ko gollal malayka. ɗum tagi malayka leɓol gotol e hoore debbo 70 malayka ina maayi ina kala noon hoore debbo timmude. debbo ndo wonno ko woni muɗum ko fof ko valeur. he on sango kanko Allah subhanahu wa taala
o hokki khadijatu bintu khuwaydin daare muhtalimatain galleji ɗiɗi ceertuɗi o hokki ɗum galle adun galle laakar o yi lem yusika llahu fi daraynu la tankimain wadde noon an khadija min allah subhanahu wa ta'ala ma tasta yakar ma kar ko jeyakidiɗamam wat yakar ma tasta to am ɗo inchallahu ndo wonno yumen khadija o dandi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e ɗum ɗon ɗum noon ko exemple mawɗo e kala debbo ina foti darade ndeɗo no darde ndo wonno jangga sine tawimo ɓennamdi men tawi ina torotako wadde noon eɗen gandi jangde debbo ko moƴƴere tan sikka ala eɗen gandi jibril alayhi salatu wassalam in aranno kadi yumen aicha e kala saaha o yumen aicha jokkugolle de qur'an mo jangata o jokkugolle omo weltoɗo ɗum e kala saaha wadde noon gorko o e debbo o sa jibini ɓima jangin ko ɗum nafat sa jibini ɓima jangin andin ɗum joome e dik allah subhanahu wa taala kilanamɗo ma so tawi noon yumma e bamma janginanim an nanguiɗɗa ko yumma e bamma tan jogui on bakkat yumma e bamma jogui oɗon bakkat tan tewta suwa hellefede kono sa naati sinnil buluqiya sa helle fam ganda ko waɗɗi ko yumma waɗɗim ko bakkatuji mo yumma windanteɗi anne kadi ko ɗum ɗon bindanteɗa aɗa foti yaade anne kadi jangganoya hoorema ɗon to deftere men lahdaro wi wajabu ala mukallif tasihu limanihi thumma marifatu ma yuslih bihi lfard alayn kal ahkam alsalat wa taharatu wa siyam wa yajibu alayhi an yuhafida ala hudud allah qable an yusqitu alayhi shurut at-tawba ina waɗɗi ganda e kallifaɗo ganda fewnid diine makko andir foti toƴƴiɗe e makko juur e laaɓal e korko o anda ɗum o darto e keerol allah subhanahu wa taala e dikka ganda ñawo tuuba buykine fawo e makko ko ɗum ɗo tigui wonno premier tigui baba men qul qawli hada wa hada assalamu allahu aleykum wa rahmatullah ñalam foomi holloye armantul gida am yen battini mo wuuri annabi o yen battini mo wuuri juuɗe kala goto tinniti o yomo an o eblima jaɓɓade ɓurnaɗo windara